en puɗɗorima inde Gueno jurmotoɗo jurmoytoɗo en juulen laade men kursuɗo nelaade men mo jamirɗen yen juule kala saha en donima jinnaɓe men ɓe sababu mon godal men o aduna en donima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala en donima sernaɓe en ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en donima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro e wonɓe ladde diaspora men en donima ɗumen wonɓe laabi yo Allah newna ɗumen no jettori yettiɓe ɓe ɓe cuwa dañde kayitaji yo Allah newna ɗumen kayitaji yettiɓe ne keeɓi kayitaji ɓen yo Allah newna ɗumen golle taw ko golle payjuɗe no fewi allahumma amin dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro wonɓe guure men yiɗɓe joɗade yo Allah newnan ɗumen no joɗiri yo Allah newnan ɗumen no joɗiri tawi kadi ko jonde fewde ko jonde foftinde ko jonde moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamin en donima dendagal bandiraɓe men rewɓe dendagal ɓen tawateɓe cuuɗi men eɗen ñaago Allah tawateɓe dewle mumen eɗen ñaago Allah yo Allah rokkuɓe fewnitade e dewle he yo Allah rokkuɓe fewnitade e nder cuuɗi mabɓe paamodiral wona hakkude mabɓe e worɓe mabɓe fijirde jaleɗe wona ɗon paamodiral wona hakkude mabɓe e ɓeɓe tawi e galleji woni ƴeekiraɓe isiraɓe allahumma amin Allah rokkaɓe ɓesgu taw ko ɓesgu barkingu taw ko ɓesgu nehigu taw ko ɓesgu kadi tabatongo e jungo allahumma amin resaɓe ɓe cuwa Allah nonan ɗumen ɓesgu kala nde yonti so tawi ko ɓuural yo Allah rokkuɓe ɓesgu nde wonnoon neɗɗo holko fooɗanto taw wona ɓuural muɗum holko neɗɗo fooɗanto yiɗa fooɗano taw ɗum wona ɓuural mum Allah ñamata sukara saka yene Allah ne andi ko moƴƴi e neɗɗo kala ko Allah haɗi neɗɗo omo andi ko haɗir ɗum heddi tan noon jebbilade walla jabrude Allah weeɓani yettude Allah ɓuuri weebde e jabrude Allah na mbiɗa kala nda neɗɗo wiyama yo jabru Allah fetti ko dañi ko tiiɗi walla heeɓi ko muusi ɗum noon saha nde yonti nde yo Allah newnu ɗum allahumma amin bandiraɓe men rewɓe ɓene ɓe cuwa nadde hoɗande suudu fenade gila hen bombi ɗi ha e diwɓe ɓe moni foof yo Allah humpi ɗum yo Allah rokku ɗum dewgal taw ko dewgal belgal taw ko gorko bawɗo jogade bawɗo ñamminde gorko bawɗo ñamminde e yarnude gorko bawɗo weltinde gorko bawɗo no Samba Sow walla ben grand frère men Ibrahima Soni allahumma amina yo Allah newnan ɗum yo Allah newnan ɗum yo Allah waɗ barke e guure men yo Allah waɗ barke e taariji men yo Allah waɗ barke e ɓesguji meɗen yo Allah barke e jinnaɓe men wurɓe ɓe yo duso ɓooye mayɓe ɓene yo to won foftorde mabɓe ne Allah sallallahu alaihi wasallam wona jaatigi mabɓe to aljanna allahumma amin yo jaam ñallu kala to ñalluɗen jaam duumo e pittali men jaam wona kala to gonɗen allahumma amin sikki ala buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede nokkejen wadde kala altine no musidɗo men sehli men Sar Abdoulaye Sarr gonɗo e ɗanngal muɗum so Allah yettini ɓoyata o arta inchallahu taala e nder yontere ma mbattu heɗade mo ha ñettini no heewi waɗande en ko heewi addande en kala altine so buuɗal yurmede ko fati e gandal pulaar wi so tawi lampa ne woodi jeynoto ko windere nde fof ko gandal so tawi kadi pucci no woodi ndaɗo windere ndu kala ko gandal deke gandal en gandi gandal ala ko foti gandal surtout kadi taw gandal memotongal gandal jiiritogal gite ala ko foti nde wonnoon musidɓe tedduɓe gandal ko heewa lammina ko famɗa suura kala ko neɗɗo jogui gandal mum noyi famɗude fof ma suura hen so gandal ngal heewi laamuɗa Allah labbinma hen ɗum noon tinnuɗen e ɗaɓɓude gandal tinnoɗen kadi e ɗaɓɓude gandal ɗaɓɓude gandal noon gila gandanɗa hoore maɗa cuuɗi men ha Chine kala to nanɗa gandal woodi so tawi ɗa yiyade ɗaɓɓoyde gandal ɗaɓɓoy gandal tawi kadi mbiɗen ko gandal memotongal ko gandal gandanɗa hoore maɗa jiitongal taw wona gandal bindi hande noon ko ɓuuri heewde e anduɓe ko gandal bindi
jiya neɗɗo jogii doctorat mum en géologie, jiya neɗɗo ne jogii nganndanɗaa hoore maaɗa licence mum master mum en géologie, tawa nganndanɗaa hoore maaɗa hay galle makko to asata foosɗo o waawa anndude oɗo foos so asaree ɗo so tawii yettima métre walla feccere métre ndiyam nan ɗon o waawa anndude ete géologie kala ko faati e ndeer leydi holko jomum jannginte tan ko bindi tan jomum jannginte. hannde noon mbiɗen ɓuri heewde ko janngoɓe bindi walla ko jannginteɓe bindi, tawi kala ko suuɗi caggal bindi ko ɓe ngannduɗaa ɗo ɓe njiyata tan koko bindi ɗi mbi ko ɓe mbiyata tan ko ɗum ɗo e ɗum ɗo so renndinaama ma won ɗum ɗo so ɗum ɗo so renndinaama ma ɗum ɗo heɓe. kono noon ene saɗe maɓɓe denndinoowo ɗum ɗo o haa yiire gite mum woni ko wiyetee ganndal memoto ngal ko tewriji mehi yimɓe jannginte. ƴeewe leyɗeele men so mi rokki yeru hannde hakkunde Mauritanie e Sénégal pétrole et gaz yitaama ɗo haa wayno leydi, pétrole et gaz yitaama ɗo haa wayno leydi, kono ko holko addoytee ko leyɗeele ko Australie naaɓe, ko Allemagne naaɓe, ko Amérique naaɓe, kañumen gaddoytee, ko kañumen mbaɗata wittooji ɗi, ko kañumen ciggoto, ko kañumen mbaɗata pop so ɓe ngayni ɓe mbadda men contrat ji ɗi holno wayi ko fodde 80 wiya 80% ko kamɓe njeyi, kamɓe waɗi ɓe nganndanɗaa hoore ma des expertise jiiɓatde ɓe wittooji men e ɗoji men o installation aji men, enen leyɗele men enen jeeyɓe ɓe mbiɗen ko enen jeeyi 20%, mbiɗen ko enen jeeyi 20%, ko ɓuri heewde ko ɗum woni ko ɓe mbaɗata. ƴeewe kala leyɗele biyeteeɗe jogiiɗe pétrole, kala leyɗele biyeteeɗe jogiiɗe pétrole jogiiɗe gaz, ma taw to ɓulli ɗi ngoni ɗo, ma taw ɗum yaltinteeɗo, ma taw ɗo nganndanɗaa ko maɗa yimɓe tawra yeeɓe leydi ndi ko waɗeeɗo sahaa jeytaa ɗon ɓuri heewde ɗon. ƴeewe sukaaɓe meɗen janngooɓe ko wayno Qur'ana, deftere Qur'ana nde alaa pop ko alaa e mayre, to baŋnge médecine, to baŋnge technique, to baŋnge géologie, alaa pop ko alaa e deftere men Qur'ana Karim nde. kono mbele witteji mbaɗama heen haa yimɓe ɓe mbaawa nganndanɗaa hoore ma naftoraade gandal gongal ngal nder heen ngal, so wonaa tan to baŋnge janngu huñaade deftere nde e waawde nganndanɗaa hoore maaɗa janngude e sahaa waɗde tafasiru deftere nde, kono wol gandal cuuɗingal haa wayno leydi e ndeer nganndanɗaa deftere nde. sabu kala wittoji médecine mbaɗi, kala wittoji ko wiyetee astronome mbaɗi, enen kaala jooni tuggi 2020 walla 2000 fayi oɗo sahaa jooni ko wiyetee découverte uji koɗi mawɗi mbaɗaama, so a ƴeewi ma taw ɗum yiirnooma haalaama e ndeer Qur'ana gila nganndanɗaa hoore mbaɗa duuɓi ekkitaaɗi. noon musidɓe mi tedduɓe, tinnoɗen mbaɗen jangde taw ko jangde nganndanɗaa ma memotoonde. ɗum noon tinnoɗen to baŋnge ngana wettude, tinnoɗen to baŋnge jangde tawa ko jangde memotoonde, neɗɗo so jangi huunde yo waɗ expérimenté e gandal muɗum, neɗɗo jangi yo waɗ expérimenté gandal, waawi fodde pop no waawi fodde pop tawi a jangi waɗ expérimenté gandal ma ko janguɗa ko wat test ƴeewa gandi hannde ko wiyetee solaire, ko wiyetee énergie renouvelable. hannde ƴeewe facture aji courant no mbayi tidde, ƴeewe hannde no mbaaɗen heewde solaire, no mbaaɗen heewde naangi, kono hannde hol jannguɓe men waawɓe fewnude solaire, panneau solaire, wol so jannguɓe men hannde waawɓe nganndanɗaa hoore maaɗa wadde gandal taw ko énergie jaltowo e henndu, hannde mbaaɗen heewde keneeli ni. ƴeewe jeeto Chine, ɗiɗo panneau solaire aji, ɗiɗo bultif aji, ɗiɗo radio ji pewnoteeɗi pop ko sukaaɓe tokosɓe kañum woni pewnooɓe ɗumen, nde wonnoon ɓe janngintee ko jangde memotoonde. hannde hay ko baŋnge invention ko yaltintee ɓe wadde inventude huunde, créé huunde, hannde hay ɗum hannde so a ƴeewi ko joom mecce en ɓe ɓuri waawde nganndanɗaa hoore maaɗa wadde exploité jangde mumen par rapport e jannguɓe bindi ɓe. ƴeewe hannde so mi rokki yeru, so a ƴeewi hannde so en dokki yeru nakko en Nouakchott walla ko en leydi Mauritanie, hannde won liƴƴi nan ɗo henen hoɓɓe, so en dokki yeru ko wayno jolfuɓe hoddiiɓe men nana ngara hannde kala ñalawma nde pini ene mbaɗa ko huunde taw ko huunde kesam maako to baŋnge soudure, eɓena mbaɗa hannde portuji, kala porte batteɗo importé ummotoɗo Chine walla ummotoɗo Europe, ɓe jiiya ɓe pewnal ma hono muɗum haa so tawi montama e demal galle ma sa ari mbiyata ko porte importé hay pewna ɗum. ƴeewe to baŋnge nganndanɗaa hoore maɗa minisérie, hannde won leecce ɗe ɓe pewna leecce ummotoɗe nganndanɗaa hoore maɗa Europe, leecce ummotoɗe Asie, ngareɗo henen ene jeeyaɗo million, ene jeeyaɗo feccere million, kamɓe ɓe mbaawa ɓe pewna ɗum joni ete ko ɓe pewnata ko taw ɓuri hay tidde, sabu leɗɗe mum ɓuri moƴƴude, sabu enen nganndi o leecce ne ummo Chine,
ene yooɗi ha maayi kono ko leece ɗe jurta balɗe surtout to bange yiɗa dirtino eggi kamɓe ɓe pewne leece maɓɓe to belɗa fof ndemonta sa welama nawa Fuuta sa welama nawa Touba sa welama nawa Richard Toll ta welama nawa Ndulumaji taw ko leece moƴƴi ko ngarɗuɗe itte ko même format ko même gandanɗa hoore maɗa mbaati e ko leece ummotoɗe caggal leydi walla ummotoɗe Chine walla ummotoɗe gandanɗa homo Europe ɗi ko ɗum woni gandal yaato gandal maɗa aɗa wawi jooɗade ɓulnoɗa e nder gandal maɗa wooda ko tafɗa walla wooda ko créeɗa ko ɗum woni gandal kono huñade defte tan fof bañi bindi ha laaɓa ko huña fof waɗa ɗum théorie kalaɗo fof aɗa andi ko ɗum ɗo e ɗum ɗo ko haala fof mbiya c'est pas scientifique kadi ko ɓuri hamnade ko jannguɓe ɓe Ndiaye Saydou Amane heewide ni omo heewide leñol ngol ma wi mataw ko ɓurɓe janngude ɓe ɓuri wonde human bindi ɓuri wonde human bindi e par rapport e heddiɓe sikkata mataw jannguɓe ɓuri majjude par rapport e ɓe janngani ɓe sabu jomumen jannginte so jomum jangginama ko ɓurata wawde yarude ko yeddude ko gueɗe meɗen kewɗe taw ko gandi meɗen taw ko fina tawa meɗen taw kadi ko gandal memotongal sabu eɗen jogui safroje fina tawa ene keddi ha joni hay sinno ustima ko ɗum jiɗɗen yarude hande to banggue toɓɓere men to banggue gandal eɗen jogui hande gandanɗa hoore maɗa so tawi neɗɗo finino wonde ñiiri musore eɗen joguino mawɓe mbima yaya gandanɗa hoore maɗa gaddoya barkewo gaddoya ñippere ɓe kewidemo ko saɗa addoya ɗum ya addu ɗum subaka law guila nangue suwa fudde walla kihiɗe kirɗe so nangue muti eyi ɗo ko gandal woni ɗo sabu wittoji to banggue scientifique eɓe gandi lekki fofago mum jamma e fofago mum ñalawma wona gotum lekki fofago mum jamma e fofago mum ñalawma wona gotum so ɓe mbima ya addoy gandanɗama lekki to nangue muti ɗo eɓe gandi so nangue muti fofago lekki ki e so nangue gandanɗama feeri fofago lekki ki wona gotum sabu holto lekki fofata oxygéne foɗata oxygéne rejata gaz carbonique holto lekki foɗata gaz carbonique rejata énergie ay ñalawma lekki foɗata ko gaz carbonique ko ɗum woni ko lekki foɗata ki rejata gandanɗa maɗa oxygéne so tawi noon ko jamma nangue muti hanga walla ko adi ko nangue ne fuɗa lekki ki foɗata gandanɗa hoore maɗa ko gaz carbonique ki rejata gandanɗa ki foɗata ko énergie ki rejata gaz carbonique ɗum waɗi saaha fof hay docteur ɓe ne mbi en sakkade less lekki jamma wona hunde moƴƴude wade less lekki wona hunde moƴƴude non kamɓe wiyannoɓe ya addoy ñippere oɗo waktu e oɗo waktu walla ya addoy barkewo oɗo waktu oɗo ɓe gandi wal gandal comigal dar hen hay sinno gandanɗa homaɗo ɓe kalnanima détail uji ɗi kadi gadda woda koɓe mbaɗanma hen ɓe cafruma joni joni jiiya ɓuuteki joom hoore gonnuɗa walla ɓuutedi ñiire gonnuɗa joni joni saya ha laaɓa walla mawɓe joguinoɗen so tawi a ari aɗa wonde ñiiri musore ɓe memat ñiiri nde to woni ɗo ɓe gadda ponto ɓe ƴetta ponto ɓe penga e leydi eɓe piya penga ponto e leydi ɓe caɓa mocca ñiiri nde ha aduna firto ha jalta aduna an ñiiri nde ñiiri fengade wonta muusa ha aduna firto tawa solani ñiiri maɗa holto ɗum woni hande hol gondanoɗe constipation non ka joɗɗa fodde balɗe 3 balɗe 4 gandanɗa maɗa jaaha garama ɓe ƴetta ñubbel mabɓe ɓe uddita tawa ɓe jogui lekki wiyeteki falaƴel ɓe itta hen seeɗa ɓe dokkuma mbiya ya mbadda e gosi walla ya mbadda e tufam jara joni reeduma doga ceerta e gandanɗa hoore maɗa reeduma hecciɗa ceerta e constipation ha laaɓa tawa ala produit chimie ala haydara ko gandal tawi kadi gandal memotongal musidɓe tedduɓe hande holto ɗum woni hande so tawi kala men jannguɗo seeɗa walla joguiɗo pinal seeɗa to banggue tubankeri so tawi gandanɗa hoore maɗa a yi bamma walla a yi mawni ene waɗa safruji fina tawa mbiya ɗum woyi sayoki ene waɗa ɗum tawa kanko dukowo woyi sayo mo waɗa ɗum o ko ɗum safrimo ko ɗum wurnimo haw heeɓi joguimo haw heeɓi to heeɓi hande ɗo haw wawi janngoyde ha gandanɗa homaɗa mawo haw heeɓi bac makko lauréat walla haw heeɓi diplôme wiyete bourse makko janngude caggal leydi o meeɗa yarde foɗɗere walla o meeɗa yarde ngal ordonnance tawa jinnaɓe makko cafranomo cafruji fina tawa dandimo hen haw heeɓi to heeɓi ɗo hande o yedda ɗen gandi ko gonga ene waɗi hande wiyoɓe ne cafra safruji fina tawa ko ɓuuri hen hewde kosam poppoli ko ɓuuri hen ko feppidiɓe ko ɓuuri hen hewde wona gandal jogui ko escroji kono wallahi wal anduɓe kadi anduɓe joguinoɓe ɗum ɓe ganda ɓen gandanɗa hoore maɗa joguiɗo gandal e jiɗɗo waddiɓe so wona gotum ne weeɓi certidide
ɓen safrannoɓe safruji fina tawaɓe ɓen garanɗa itta gandanɗa hoore maɗa ñiiri musode cafruma ɓen mbiyatama yaɗu ujunnaji 50 walla yaɗu ujunnaji 50. ɓe garanɗa hande jogui probléme gorago woda ko itti dokkuma ɓen mbiyatama ya addu 50 ujunere walla addu 50 ujunere en waɗi ko dokkanduma sa yi ko jokkuɗa fof gadda wiyannoɓe ma hanki ya addu dokkuma faɗa ƴiya reeduma hecciɗi natta wondude seero ɓen mbiyatama ya addu 50 ujunere walla yaaddu 100 ujunere hande noon yimɓe wonti mataw wonti commercial kadi ko ɓuuri hen hewde wona wittoji ko ɓuuri hen heewde wona wittoji jomumen ko lakkotoɓe a nana tan gandanɗa homaɗa kiilo lekki walla joguiɓe lekki jaaha cooda hen ha heewa gadda mbiya aɗa yeeyta walla mbiya aɗa ka guérisseur traditionnel tawa wona kono joom leɗɗe en tigui tigui ɓe naftorto joguiɓe gandal ɓe eɓe gandi koɓe naftorto kadi ɓe kewani fawnade neɗɗo kene gandanɗa hoore maɗa ken tampini ɗum kadi ɗum woodi to men eɗum woodi hayɓe gona julɓe woni leyɗele mi yiɗum Afrique central walla ni ma mbiyan ko ɓen ɓuuri wawde e hutorade to banggue gande ɓa fina tawa kadi koko namdoto jomum ko bolle puyɗe ɓe namdoto hono musidɗam goto no joguino gañande e koygal ala fof to safraki gotol komo joole oto mo fayi hôpital militaire ɗum ko Pointe Noire o joldi e waji goto yi gañande no wofiri haalnimo o wi ala fof ko waɗani hen on mawɗo o noon sifinimo wimo sa dañi ar galle ar nokku tel namdoɗa tel nde ko kanko mo sifonto o ko kanko kañum hoore mum nde wari omo windana ordonnance uji ko feeri hen ɓuuri 40 ujunere CFA mo ronki yo koyngal sellu nde o jokkodiri e on holko namdimo ko 60 300 francs ɗum woni ko namdimo nde o waɗi hen produit ko ndeno serte gañande nde selli o serte gañande koyngal selli ha laaɓi ha ɗo o natti haalde haala koyngal ete mo joguino kurhuli yataw wonani cancer yataw jogoɗani taƴede min kaldo e mono mi heeli toon hay docteur en mabɓe so tawi a heeli a gayni ɓe mbima ya so tawi a waɗi ko wiyete tabako a gayni woni plâtre so bannima sa gayni sa itti plâtre ɓe mbima ya to ngoccutoɓe kamɓe eɓe mbaɗi ɗum validé eɓe mbaɗi ɗum gandanɗa hoore maɗa eɓe gonɗini ɗum moccoɗa koyngal maɗa ha walla nde kelmi mi helno nde jaami waji goto wi kam ko yomi ar mi ittoya taba o mi adda kañum nder baɗa o tawa ko 45 jours ene wawi gayna tawa sellani walla ta sella tawa ne oñi kamɓe noon ɓe cafrete ha sella tawa wattaki wonani waɗa taba tawa kadi ɓe jiiya kadi timmata ɓurdata balɗe sappo e joyyi tawa sirti hen ha laaɓi donc ko yidde wiide eɗen jogui anduɓe eɗen jogui wol yimɓe gandanɗa hoore maɗa hayso tawi a heeli ene cafra à distance jeehe Boggué nan toon jeehe diwan Sara Ndogo nan toon gara joni jeehe Jowol nan toon so tawi nattani wonoto Jowol ɓe gadda tawa ka kelɗo aɗa waɗi taba helande ma ni koyngal ma ni oñi ɓe gadda ko guertogal ɓe ƴetta kuɗol ɓe ponda e koyngal guertogal he ɓe kela guertogal ngal ɓe kela kuɗol ngol jiiya koyngal guertogal ngal heela an hoore ma to gonɗa tina musalla ɓe ƴetta guertogal ngal ɓe cafra ɗum ha ngal sella ko guertogal ngal ɓe cafra tawi an ko ka goɗɗuɗo walla toon to gonɗa eɓe cafra guertogal ngal ha sella ɓe kalama kadi tawi ko cukalel ɓe mbima kala saaha momin cafrata guertogal ngal ma yitma tin musalla ɓe cafra guertogal ngal à distance kala nde ɓe moccata ngal andan cukalel ngel no wawi bojji cattuɗi cikkata ko maji kono keɓa hen jaam keɓa hen cellal ha ɓinguel ma wiye weng ha helande mum sella ko gandal musidɓe tedduɓe pourquoi eɗen belsuno ɗeɗo gande hande eɗen mbiya ko bolle puyɗe neɗɗo kay wiyata ko bolle puyɗe koko mbaɗɗa nokkuɗa yo dañje hen jaam walla mo jiiɗa neɗɗo rewi hen ha tampinonki dañje hen jaam kono ko cafɗen eɗen jiiya ɗum ɗo wiyete ko gandal memotongal pourquoi eɗen mbiya ko bolle puyɗe eɗen belsuno ɗum hande holto gande men woni hande foof en belsinima fof en mbi ko bolle puyɗe en ɗacci en gabbima tubankiri hande kala mo yarani foɗɗere mo waɗani foɗɗere wiyete ko wiyata ko mataw gandanɗa hoore maɗa ko safraki kala mo waɗani foɗɗere wiyata ko mataw ko safraki kadi jaaha gonda ngo rafi sa jaaha fodde 40 docteur jara poɗɗe ha ɗeɓa mayde ha reedu ma wutta heɓari heddo aɗa yaaha so tawi a yi hiiɗo ceernajo safrowoma lawol gotol walla yontere wotere santan mbiya jomum haydara wawa eɗen jogui gadde taw gande memotoɗe guurade taw ko yimɓe nunɗuɓe joguiɗo ɗum en kalani mbiyaɓe escroji wewɓe hande ne cafrata mbawa haydara ene goodi kono ha joni wol safroɓe tawa kadi ko joguini ɗum humpito ko joguini ɗum e gandal so tawi a jokkodiri mumen saabu en jii neɗɗo rewata e docteur dewa hen ha mbiya kof mbiɗa yaya to gande safruji ɓaleɓe wol safruji won rafiji neɗɗo wonde e rafi jaaha docteur ɓe donko yiitude rafi o jaaha to serraɓe walla jaaha to joom leɗɗe en ɓe dokkuma ha keeɓa hen jaam ma no moƴƴi non musidɓe tinno en gandal hoto neɗɗo néglige gandal
kadi hoto payen hoto puynan gande men fuyani kadi gande renno gure men renno hurmaji mawɓe men renno ɗumnoji men ko gande mabɓe ɗeɓe jogino ko gande mabɓe ɗeɓe jogino ko on ɗum renno hurmaji ɗi ƴeewe hande noon en puɗɗima néglige en puɗɗima falkisade ɗen gande ƴeewe hande musidɓe tedduɓe ƴeewe hande eɗen tooñe eɗen piye eɗen ɓuuri doole kakeji men ana kefte yeeji men ana kefte holko addi ɗum holko saabi ɗum ko néglige woppude gande meɗen ko woppude gande men ɗum hen mbiyeɗen ene harmi yen goppu harmol kay ɓurani fiyede nanguede toñeɗa piyeɗa habbone rewma kay haram ɓurani ɗon tawa aɗa jogui gandal maɗa sa rewino gandal ngal hay goto so yettadema walla hay goto yettata komo eɗen joguino mawɓe ndiyan so ndemi guese mumen hay goto hay soldu goñata ko guesa mumen fowru hay boyi narta guesa mumen saka gujjo eɗen joguino mawɓe ndiyan so tawi ndemi guesa so gujjo naati faloma walla naati nokku bitig mabɓe so tawi woodi ko ƴetti ko ɗon ñalata darade ko ɗon hayso ko balɗe ɗi ko ɗon darto haade ɓe gaari foof so wona ɓe gaari ummata ko ɗon wono wiyete wujje daro eɗen joguino yimɓe so tawi a welsinima ha fiiɗumen ko ɗon pirlotoɗa e liiti walla yimɓe nden a suusa fiiɗu ɗumen walla yimɓe nden a suusa fiiɗu ɗumen walla yimɓe nden a suusa joofade ɗumen hay joofade ɗumen fiɗen a suusa so tawi a fiiɗu men a firloto no mbewa ñam balemaji ni walla yimɓe nden toñata hay goto kono toñataki kono ƴeewe hande ko galleji mawɗi ko anduɓe ko gande joguinoɗen hanki ko ɗen gande ndenno gandanɗa hurumaji men ko ɗen gande ndenno hurumaji guure meɗen walla guure ne goodi ene gonno hay laamu suusa yettade laamu yettatako ɗi nder kala liƴƴol e nder kinɗeli men kala hinde ene jogui gandal muɗum kala hinde ene jogui gandal mum hande ko ɓuuri hen hewde ɓoccitima ɗumen ha laaɓi ko ɓuuri hen hewde moccitimen ha laaɓi sen ƴeewi nden ko wiyete mabuɓe ene jogui gandal mumen so tawi gandanɗa hoore maɗa a welama a tooñi ɗumen walla a welama a huɓɓini wonkiji mumen enen mbawi joni nagga gorago maɗa so jiɗɗa fof jaaha so wona garɗa dicciɗa yeeso mabɓe ɓe gartittaɗo eɓe goodi ha joni eɗum heddi hayso natti hewde kono ha joni ene heddi eɗen jogui subbalɓe nder so tawi gandanɗa hoore maɗa a tooñi jomumen walla waɗi ɗumen ko beelaka so beelama en mbawi haddema yettade ndiyam en mbawi haddema ñamde gandanɗa hoore maɗa lingu en mbawi fengdema ƴiyal to jiɗɗa foof jaaha so wona gara ha yeeso maɓe dicciɗa gaddanɗa hoore maɗa ɗum iwata ko gandal eɗen joguino yimɓe nden a suusa gandanɗa ko maɗa memde ɗumen sa memi ɗumen a firloto mbimi ko gandal ene joguino yimɓe so tawi a hefti guese mumen sa jabbi fuɗɗata sa jabbi ko mbawɗa ɓaade ko guesa mumen kefteɗa ko leydi mumen ene jeeyi leydi mumen so tawi gandanɗa hoore maɗa a heftiri doole maɗa e ɗum maɗa sa jabbi fuɗɗata kala no jabbuɗa fuɗɗata walla hayso fuuɗi gawri ndi ñamete ko caggal maɗa ene woodi hayso hande holto woni so hefti galle maɗa waɗa terrain maɗa galle so maahi ma wama ten huɓere walla hayso maahi wortata walla ñande fof huɓere yanat ko gande gandal sali tan ko neɗɗo tooña walla yimɓe so tawi waɗi beelama joni piyama riidu musoro karloɗa to jiɗɗa fof jaaha sa yiiɗi mbaɗa échographie aɓe jitta ko gonduɗa so wona gara dijjiɗa yeeso mabɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno gande men ko gande joguinoɗen ko gande tigui tigui walla eɗen joguino yimɓe mawɓe gandanɗa hoore maɗa so tawi hayso ko naggue maɗa sordini woni jibini ladde walla waali ladde ene wonde golel hayso pobbi nan toon ɓe ƴettata ko ɓoggol woda koɓe janggi mbaɗa ɓoggol heɓe beddo dow caali fawe dow caali naggue gue e golel mum jibinagel poppu ɗon wonata hay goto memata ɗum wona fowru wona boyi haydara yettata ko ɗum hani garɗa poppu ƴetta naggue maɗa walla garta naggue ma ko gandal eɗen joguino yimɓe gande nde so tawi a soodi puccu a addi puccu ngu e kala saaha koko doctata ne faati to wuuro to ummino to ɓe peŋanma puccu ngu wonta yaltu galle o walla wonta yaw ko yeehi fof ko galle o artata ko gandal eɗen joguino yimɓe gandanɗa sa tawi fulɓe ene keddi ha joni so tawi a joguima naggue ma ɓesni naggue gue tawi jaɓata ɓirede walla jaɓata gandanɗa muyninde ɓe gara ɓe kaayo naggue gue watta ɓirede gue watta muyninde taw ko naggue añnongue
ɓe kaayonge ɓe mbaɗange ha gandanɗa mbaɗange yitte ɓiɗɗo o nge watta ɓirede nge watta muyninde ko gandal holto ɗum woni hannde musidɓe tedduɓe tinnuɗen nanggen gande men janggen gande taw ko gande memoroɗe kadi gande tawnuɗen non tinɗen bandiraɓe janggen gande men moften gande men ndenen gande men galle pop wonko mawɗo galle pop holko mawɓe jogui gande ɓatta hebde gandal mawɗo noon ko ɓattade suka noon so yiiɗi hebde gandal jinnaɗo mum ko ɓattade jinnaɗo o ɓattuɗen mawɓeɓe ɓattuɗen mawɓe hande mawɓe hewɓe jeehi jayde gande mumen mawɓe hewɓe jeehi jayde gande mumen mawɓe hewɓe jeehi jayde hurumaji gandanɗa ma dennoji galleji ɗi ɗin hurumaji kañumen ndenno galleji ɗi ɓe jeehi hande galleji men taw ko galleji tedduɓe galleji mawɓe nana koyne galleji tedduɓe galleji mawɓe nana koyne nden ɗum wodan nden ɗum hay goto susa wadde ɗum ko gande ko hurum woni foof wol hurum hurum renata gandal hurum ko gandal renata ɗum hurum galle yo hurum wuro yo hurum leñol yo pop ko gandal jogoto ɗum pop ko gandal jogoto ɗum kala nattude jogade gandal musidɓe tedduɓe gande koy hurumaji ko gasat hurumaji gasat ha laaɓa ha laaɓa ha laaɓa hurumaji gasat ha laaɓa so tawi gandanɗama en jii sagata gorko goto ara e nder wuro walla darto wuro no jidorno ene fellodire ene ridde kañum sagata gorko goto daro gandanɗa hoore maɗa darto wuro no didorno walla tampine falde no didorno ko gande taw kadi gande memroɗe tawi kadi ko gande memroɗe sen jii sagata gorko ara yana e base militaire walla yana e camp militaire largo waɗa hen ko wela yaha lawol muɗum musidɓe tedduɓe ko gandal tawa kadi ko gande men hankkiti hande ɗe mbiyeten ɗe néglige mbiyeten ko bolle puyɗe sen jii hande neɗɗo gandanɗa hoore maɗa laamu ummonaɗo yaha yidde nanggoy ɗum ronka yetto ronka yiide ɗum ko gande walla jolluma e oto salo huɓɓuti ɓe jolluma garanma ɓe jolluma e oto salo huɓɓuti ko gandal walla nanguetenoɓe nen mbaɗa e nder kaso sa waɗi ɗum e nder kaso sa fini tawa ɗumen boowal walla sa sokki kannal sotto kannal men jangguetake jamais sono goni nder kaso kala nde udduɗa kannal koko udditto musidɓe tedduɓe ko gandal eɗen mbiya ko bolle puyɗe ko gandal ko ɗen gande gandanɗa hoore maɗa joguinoɗen hanki ko ɗen gande renno hurumaji meɗen ko ɗen gande renno hurumaji meɗen neɗɗo jogo gawri ha heewa woppa gawri mum wala boowal hay goto susa memde neɗɗo jogo jawdi ha heewa jawdi mum wala boowal hay goto susa memde nde min goni sukaɓe min gujji dammol ngol jamma min nawi min kirsi dammol ngol min pawe Dieng min defi huɓɓi ɓe mbaɗi pooyal manggal min pawi hen darme guila mbimami jamma pecce jamma ha salatu era emin donki ndiyam tewgol min donki gandanɗa maɗa yo waylo ndiyam barme o so tawi a waɗi hen junggo ma barme o to fawi dow jeeyge aɗa ndiyam ɗam aɗa wawi fawde hen junggo ma cikkata ko ndiyam ɗam memani jeeyge ni min gandi e koye men holla min mbaɗi min paddoyi ko babiraɗo joom dammowol o min no fayi salatu min paddi ɗum min mbi Babacar minen de ko min wujjunoɓe dammowol maɗa min nokkiyo dammowol ɓennu suudu fedde suuda fedde amen suudu fedde min nokkiɗamo min nokki yo ɓendu o wi aha wala jalti o waɗi ha o yetti o hippiri barme o woodi ko tuuti o wi jeehe ma ɓendu joni ko gandal musidɓe tedduɓe ko gandal memotongal min jahanno min gujjoya guertoɗe min birto galle goto jogui goruji ɓutti goruji mawɗi goruji mbala ko dow ɓaale walla mbala dow kalasal galle hen goruji mbala jeeɗa ko sagataɓe en birto naati e nder galleji ne didde kono hay goto susa men ɗo goruji makko holko min mbiya kala memɗo goruji makko wonango gorago muɗum hay goto susa wujurgoyal makko hay goto susa memɗo guetogal makko ko gandal o jogui ko gandal reeni goruji makko ɗi wona mo jogui fitel wona mo jogui garde corps wona mo jogui vigilage ala ko gandal makko reeni ngaalu makko reeni hurum makko ɗum noon musibam tedduɓe ɗum ɗo so neɗɗo joguima ngal ɗo gandal ne rena jawdi mum so wiyama ngal gandal ne harmi walla wiyama ngal gandal ko bolle puyɗe walla wiya a safrima hunde a selli a yi neɗɗo safrima hunde selli en mbi ɗum ɗon ko bolle puyɗe ɗum ɗon ko futilité ɗum ɗon wona gonga ko fenade musidɓe tedduɓe holto paaɗen gande men fof hande en bonni en beddima
ete kamɓe safroɓe safruji fina tawa leɗɗe ɓe mbaɗata hen leɗɗe doctoreɓe kañum fof ummi koye plante uji fof koye leɗɗe men he ummi koko waɗa conditionné waɗa produit ji waɗa fof kono fof koye leɗɗe men he ummi siroji ɗi yo poɗɗe ɗi yo ko wawi wonde fof mbimi ko ɓuuri hen hewde koye leɗɗe men he ummi koye leɗɗe men ɗe ummi ko heddi tan noon koɓe ƴetti ɗum ɓe mbatti ɗum façon goɗɗo en jii hannde hay safruji men safroɓe safore finataɓe en jii hannde nana gaɗi modernisé to banggue gandama safruji finatawa ɗi saaha tawata ko ɓe mbaɗino comme pharmacie ni ɓe mbaɗe boutellaji laaɓɗi eɓe mbaɗe ganduɗa gueɗe badde fayida ne laaɓi ɗe wiccere heddoto tan noon hannde koɓe tini ɗum ha tiiɗi ɓe mbatti ɗum no hankkadi no modernisation ni no pharmacie ji ɗi ni walla no hôpital uji ne wayi tidde ni kamɓe ɗe ɓe mbatti tinnude hen wal gande noon walla wal safruji so tawi a tinni tan barka o heewi ko yaade ha laaɓa ndereru ko lesli basal hankkadi ɓe nderɗa ha ɓutta jomumen cooda o kalis kewɗo donka hebde hen jaam soit tawa jomum ko itte barke Allah ko itte barke o ha laaɓi soit tawa gandama baɗɗo o ko pipintoɗo walla ko mélange uɗi hen saabu heewi so jeeyowo leɗɗe o addi leɗɗe o wiya ɗeɗo leɗɗe ɗe moƴƴi yimɓe cooda hen e jiito hen koye mum o yaha ha ɓooya seeɗa o anda nan dara gasde taw adduna leɗɗe ɗo ne tiiɗi ene woɗɗoyi ene woɗɗi par exemple ko ɗanniniɗe ɗum o ƴetta leɗɗe goɗɗo o mélange nder hen o jillodira hen natta wonde pur noon musidɓe tedduɓe tinɗen hoto puynen ɓe gande men puyani hoto puynen gande men puyani galle mbiɗen galle fof ne jogui hurum leñol fof ne jogui hurum mum hurumaji galleji ɗi tinɗen ɓattoɗen mawɓeɓe ko adi keɓe maayo keɓen ɓe gande ɗe naftorɗen gande ɗe ko gande ɗe ndenno hurumaji galleji ɗi ko gande ɗe ndenno hurumaji guure men ko gande ɗe ndenno hurumaji tarini meɗen buuɗal yurmede so feri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ko fate gandal e sawtol musidɗo mon seydi mon Haadi Abou Ba yo jaam Allah ñallan en